on calminama yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV mo kala salminama salminago nede salminago teddugal salminama inde mum yettode muɗum yewtere men koɗo galle hande en kaalino ɗe balɗe e yewtere men lewla communication ma en bismo ɗo mo wona koɗo ko joom galle Alassane Mbaye Thiam mo ganduɗa jeeyaɗo Yacine Lakki ancien maire commune mo Bokilaji ɗanni yanki kono fannu yanki ko fate ganni yewtide makko ko fate tarih e yoga e namne e jabtanade en ɗum Alassane Mbaye Thiam dande mum no mantini golle muɗum no labti eɗen gandi ko goto e worɓe e nder leñol ngol wona saabu eɗen jowɗodi e makko gandal makko ngal yonta ono sohli ɗum to banggue histoire ha tengti e ko jogoɗen yewtude ko Alaji Abdoul Sidi wi gandal no Yerdor Diallo wini ko famɗe suwa heewa lammina ɗum noon Alassane Mbaye Thiam an woni koɗo galle e ñalawma hande o ko adde calmina bandiraɓe yeeɓiyankoɓe heeɗiyankoɓe Abou Diop a jarama Allah jarama ko ardi foof mboɗo salminma mboɗo salmina goomu liggotoɓe ma jeeyaɓe Pindi TV foof mboɗo salmina heɗotoɓe Pindi TV e saktanoɓe ko keɗino e Pindi TV woɓɓe no mbiruɗa ni hande Allah addi kam ɗo eyo mboɗo heeɗi mboɗo hetto namde mon ko mbawmi jaabade hen ko gandumi jaabo e ko ɗum woni ɗo hande garalam a jarama Alassane Mbaye Thiam leñol men ko leñol fulɓe inde wottinade andade e nder ne waɗi kinde ne jogui jiidule ne jogui natodire mi haalde musidɗo men Abou Sy fanyankedema ni jotodel hakkude Jolof e Fouta ummade e Jaajan Ndiaye e yeewi Thiele fayi kolkol ha yetti yang e nder inde hinde wiyetede Sebɓe e tonto Jolof e ga e Fouta ko pamta min e ngal jiidigal namdal ma ngal ne yaaji no feewi ɗum ɗo so tawi foti jabtorede kono haniri ni ñalawma o gasanen ɗo ɗum noon en meftan tan ƴeewen ko ɓuri hertade ko juɓɓinen ɗum Fouta e Jolof ɓoydi ko leñol gotol sabu hade Jolof ko tekkururu kala ko jiiɗa ene hoɗi e Jolof ha yetti hande Dakaru séréer mum pullo mum leñol mum gongol fof ko anduɓe kaali sa tumnima Ibn Battuta a tumnima e Tariq El Fettar ɓeɗon pop kaali ko Gana kaali ko tekkururu Gana laamorgo mum wiyeteno ko Kumbi Salé woni ko hande ni ko wiyete archéologie ko wuro goto wonno ko e nder Mauritanie hakkude Mauritanie e Mali ko ɗon capital ngal wonno Gana nde sañi jogui laamu tiɗɗo safalɓe arannoɓe gila ko adi l'islam ha islam ari arannoɓe ene larta kanŋe arannoɓe ene jeeya lamɗam ene cifotono lamɓe ngun laamu casnugu ɗon casngu wiyetengu Gana nde Gana fusi en natata e nder o par ce que ne juuti leƴƴi kewɗi pusi hawri kadi islam ari nde islam ari nde no haalira ko bandiraɓe men soninkoɓe gadi nadde hen wona noon fiyande tuy yoɓi tuub alay saago ala ko caɗele gurdam aduna toɓata hokkere waɗa sooño waɗa e yo sa lamɗo noon so leydi heyɗi
ala ko jarantama wadde beela yimɓe ma daña ko ñaami arannoɓe on sani gaddi islam tawi ko laamu moƴ laamu joguigu ganduɗa mana sécurité molnaɗo Allah saabu Ibn Batut ene sifo wi wonde on saaha kamɓe commerçant ji immotonoɓe Maghreb soɓe ngari hayso kangema sa joƴƴine lawol hay goto ƴettata yimɓe ganda ko woni sostinde kake janane hunde fo noon ne jogui nde jibintede mawnote nde maayi nde mayata nde laamu Gana fusi noon on saaha waɗi hewɓe ngabbiti tekurur kam ɓoyinede tekurur ko Fouta tan hande sen jiiɗi e laamu Gana ko hunde ndi Gana jimno kono noon saaha fof ɓe cippireɓe ƴeewa heɓde ndimagu mabɓe ko mbiyeten Fouta ko ɓooyi salade jimede tan ha tabita bon nde ɗum ɓenni noon ɗin leƴƴi garɗi fulɓe nana hen wolofaɓe nana hen serreɓe nana hen joolaɓe nana hen gone ngabbidde koye on kurtu ko haaleteɗo ko Njaajaan Njaay ko toon immi won haalulaji noon goɗɗi kaaloji ɗum kam ene heewi hande e Fouta cuuɗi kewɗi ene jiiɗi jokkude koye munen e safalɓe kono en natta e on fannu ko laaɓi tan koye ɗum ɗo ko laaɓi kadi ko anduɓe fof kaali gila e Banbana o ha e Cheikh Moussa Camara ha e awluɓe haaloɓe Yaya Van wittiyanke ha e Cheikh Moussa Camara to Ganguel e deftere mum wiyetede Zour al Bahsatin ɓeɗon fof ene kawre ɗiɗo fannuji ene kawri on groupe garnoɗo ko hen jayɓe Jolof ngari e ɓurɗo hen lollude e gandaɗo woni Njaajaan Njaay nde o ari o resi ɓi lamtoro ene wiye Fatimata Sall ɗum wittiyankoɓe anduɓe fof kam ne kawre ɗum voilà jaafoɗa kono won haaloɓe iwde ndi Abou Soufiane Abou Dardan ɓen pre ko Makka ngayi mbiɗa joni ko Kummi Salik o e teku o woni ko fusi nde leƴƴi kewɗi mbawi yaade Alassane a jofni ka professeur towɗo a jofni jangdema e naatgol Ɓurana addude Ɓurana e nder Fouta somi jumani beele ko yimɓe mbiyata ko naatgol diine ngol saabi seeɗaɓe jeeyi ko ɗum saabi Njaajaan Njaay ɓe pepa e Jolof ko ɗum walla ala Abou Diop tarika kam minen mi ɓuuri tugnade koko winda firtani noon ko ɗum tan woodi ene woodi kadi ko wiyete tarika hemna hemni awluɓe men wambaɓe men kalata bon tariyanke noon golle mum ka heddotako tan e wiyande wotere a ƴettat ɗo kamɓe mbiyata source ƴettaɗo pelmodiraɗi ƴeewa kanji fof toɓe kawri ɗo ɗum kam aɗa wawi tugnade hen eyyi kono wata yaw hen hay batte joni pour Abou Darda en Abou Soufiane en ɗum sa ƴeewi wona tan to banggue Njaajaan Njaay en ɗum ne heewi hande Fouta sa ƴetti joni liiduɓe ɓenne kalante koye hasali naggam ɗum noon wona hunde sisiɓe ene wayno leydi bon ko mbiyeten toroɓe ko hewɓe hen mbiyata iwdi munen ko safalɓe yimɓe noon so koddi jotodirtu yimɓe so koddi ndesdirtu ɗum wata jogoy ɗum sikke bon ɗum ne heewi wona tan e Fouta sa ƴetti joni ganduɗa mana ɓeɗo hono wiyeteno hoɗɓe hedde Kédougou bani Israël
ɓe yetteteɓe Cissé en Boy en etc ɓeɗo ko jangguɓe yimɓe fof ne gandi ko iwdi mabɓe koɓe sara kulleɓe kono ko heewe mabɓe hande wiyata jakankoɓe jakankoɓe ko sara kulleɓe mais koddino e ɗum kam ko parenthèse tan koddino e wamarankoɓe koddino e sosɓe koddino e mallinkoɓe ha ɗemgal mumen natti haalde soninke batti haalde ɗum kono jakankoɓe fof mbiyanma ganduɗa jalti koye nulaɗo Allah direct jalti koye ɗum ɗo ɗum ko daɓodiral jotodiral pine jotodiral diineji neɗɗo foof yiɗa wattude hoore muɗum ɗo heewi doole ɗo mawni ɓe gaskina koye mabɓe ha e nulaɗo jakankoɓe ne mbaɗa ɗum donc enenne ha jofte Fouta ko Fouta wonno hakkude nokku meɗen o l'Afrique de l'Ouest eko immoto worgo safalɓe yimɓe dewle naati hen affaire e joɓɓe sisiɓe fof naati hen donc alay saago yimɓe ndesnir to jibi jiidat eyyi kono Cheikh Moussa Camara ko heewi hen kanum gonɗinani ɗum e woɓɓe ɗum noon waɗi Njaajaan Njaynane koye oɗon nokku kaali ga Abou Soufiane Abou Dardaye wiyede immima to te sa yiyeɓe kaala hakkude de islam woodi e ha nde o arata ɗon kono wona ganduɗa mana 5-6 siècle ɗum haqqille wawata ɗum gonɗinde e comme affaire ganduɗa mana liiduɓe oɗo mo mbiyata mo liiduɓe jalti o Hazali ko général immi ganduɗa mana Maghreb ari hakkude muɗum e ndeweta ari Fouta woni ganduɗa ma won 3-4 siècle ɗum wawata gasde koye jotodiral tan e yidde fottude ganduɗa mana immade e hunde ɗo labti ɗo tiiɗi voilà kono hewɓe kam gonɗinani ɗum gonɗin tan kono mbirumami ni laamu mawgu caññogu wonnogue on nokku fuusi yimɓe ene pera voilà ene pera ngabbiti peewi ganduɗa mana Jolof ɓe hen peewi ganduɗa mana Mali fulɓe e seɓɓe serereɓe seɓɓe woni ganduɗa mana Wolof en ɓe par ce que fulɓe au départ kewno wiide ceɗɗo tan komo nanata Pulaar ɗum wona tan e meɗen waɗi yawma kadi ceɗɗo ko neɗɗo mo jaɓani nadde l'islam donc konngol ngol joguima piranɗe kewɗe eno aduna o yaari ko laaɓi tan ko yimɓe kawri Njaajaan Njaay resi Fatimata Sall woni jeedigal Fouta e Jolof woni jeedi ɗon kam ɓuri tidde d' abord kanko Njaajaan noon aɗa andi Fouta e Waalo Barak ko gootum nde o naatata noon hankkadi noɓe mbiri Fuutankoɓe koolimomo o rese munen Waalo Barak koolimomo jiimo ko neɗɗo tiɗɗo o kara haali ko guerriyanke gardinimo hoore kon o woni kamalenko ko ni nde o immi Waalo Barak o yaadi ko Diaw laaminomo ɗon Mboƴɓe a nani dey o ngabbi noon o felli o naati Jolof o waɗi conquérir woni noon ɗo adi hodde kam ko nanga koye Ciluki ɗon ɓe mbiyata Cile Njaajaan voilà ne wawi o ɓooyani ɗon hucci holhol kono kam ɓe ɓuuri lollirde tan lollude laamorgo mabɓe ko yang eyyi ko ɗon kam ɓe goni ha tubakoɓe kepti leydi ndi voilà Alsana jarama Njaajaan Njaay ko 1350 ujunere temetere capanɗe joyyi c'est ça ujunere temetere capanɗe jeeɗiɗi kono so dendagal jannguji jaggitoɓe Sénégal wala ko e ujunere temedde jeetati capanɗe jeetati jeegom 1886 ko ɓuri hewde nden Sambalaɓe wawa Tiwawon nden Lat Dior wawa nden wawa kamɓe Albuy fawti hen duuɓi 4
hade maɓɓe foolede so adde ɓe paye foolede e hade alboyi faade Fouta holno jiiɗa gurdam laamu maɓɓe ɗiɗo duuɓi ummade Jaajan Ndiaye ha yetti Bouna Alboyi ñibgol maɓɓe toon ha ɓe dañi oɗo fartange eyi andi en kaali joni Jaajan ɗum kam adi wonde jotodiral Fouta e Jolof walla ko jogori wonoyde darnoyde laamu ndilndungu e nder Jolof kono nde ɓe jooɗi hankkadi ha ɗuminin on saha banggue Jolof o dañi doole kam nene fawi no jimandi muɗum e nokkuji kewɗi Fouta ko hen jeeyano gonga Waalo Barak ko hen jeeyano gonga ha Sine ha Kayor ha Bawol ha Jambour ɗo ɓe mbiyata ndolagu l'empire de Jolof ɗum noon taw Jaajan Ndiaye ɓenni taw hankkadi ɓe jooɗima yang yang ko nden noon on saha safalɓe ene kammini Fouta no feewi ko nden noon Jolof sari doole mum jiime Fouta joƴƴini farbaji gartana fabaji ɗi Alsane heɓe jogui jeddi fabaji wiide ko fabaji hinde saɓɓe tawanoɓe ko wayno Walalde ko wayno Hoore Fonde ko wayno woɓɓe mbima ala jonde fabaji ɗi sayiɗi ɓuuri hewde kono mbiɗa ni jangguji ɗi keewi kamɓe koɓe jambreɓe ɓe gawi fabade beele ko adde fabade walla ko adde masodirede eyi hayso tawi ene wonnone konde Jolof telli kam ɓuuri ñimnude ɗi farbaji ɗi ko ɓurɗo hen lollude tan woni farbal kay hayɗi nani de joɓɓe jettete bon farba jowol yettete ko Jaako fof ko seɓɓe ene woodi noon ko wayno Lamtoro par ce que aɗa andi sa ari tan ka lamɗa ɗumini ni an ko jiɗɗa wadde ko yimɓe hewgo hen gabbitto bon Lamtoro heddi hay Lamtoro won hen saltuɓe hen ko wayno Farba RM ko calsalo woni hande Cilon to woni ɗo bon ene woodi ɓen gona farbaji kono ko laaminoɓe woni sara kulle ɓiyeteɓe Sumare anani de e Jawara bon ko wayno Farba Walalde en Dieng aɗa andi kadi sa woni lamɗo on saaha yimmima aɗa fella surtout ko men ko a yiyat jambaro walla cuusɗo yanta e ma walla an hoorema poola gonnoɗo ɗo e nokku ndesa ɓiyum walla ndesta debbo mum goppira ɗum laamu ngu ko noon kam ɗi gardi kono hade makko arde yo yimɓe kadi gandu wona kamɓe tan gaddi yettode Ndiaye e Tekkorur Ndiaye ɓooye e Tekkorur sabu nde wonno ɗon yettode joguide gueɗal ɓe limtete ko e seɓɓe mbiyete ko mahinnaɓe ɓe jettete ko Ndiaye wo wiyoɓe noon aslu mabɓe ko serereɓe wono wiyoɓe kadi aslu mabɓe ko jeeyanoɓe ganduɗa mana e ɓeɗo jawogo en ko hen ɓe gardi voilà ko hen ɓe gardi ɓen ko jayɓe kono wona imiɓe Jolof eɓe ha hande ɓe Fouta won hen wontu toroɓe won hen heddiɓe seɓɓe ɓe mbiyete ko mahinnaɓe nde koli tengal ari ndene kadi ɓe jante muɗum ɗum ko haala gokka a jarama heeɓiyankoɓe AOPD TV Pindi Média yewtere men hande koɗo galle ɗeɓi abbade ganda jarale ko Alassane Mbaye Thiam professeur towɗo wittiyanke wonde koɗo meɗen en jettimo en jardimama mo Alassane sen garte ɗum to Hoore Fonde ne jogui jayɓe bummuyen ne jogui laam wiyeteɓe ɗon Laam Diane Amadou Tidiane Abou Dañel mbaƴen nan ɗon ne jogui ɗon dokkaji ko kinɗe seɓɓe beele ɓen ko taaɓe ɗo walla woni hen umi Jolof eyi dokka en ɓe kam mi anda alhaali mum no feewi kono bummoyen ɓen kam ko Jolof naaɓe bummoyen
e wudduru toroɓe ɓen ko jolfunaɓe lam dianen e voilà e woɓɓe e kinde men ko mbiyete won subalɓe ko hen jeeya e wayilɓe yetteɓe jaayi koye mabɓe jalti lam diane ho e fonde o joni go emen gal ngel ko subalɓe mawɗo toon ko lam diane wiyete wadde ko mbiɗa ko jiidodiral ko jiidodiral e on saaha noon kadi kala ɗo koɗɗa pitiram golle en wonɓe ɗon joguiɓe doole ko ɗum jiɗata wonde par ce que koye munen ndesata sa yiiɗa jasde bon nden no joƴƴini ɗumen noon on saaha no mbirumami ni les farba go'o ko hallade tubakoɓe par ce que farbal ka heeɗi ko ɗon ni lolliri hadde safal beydanen arde ene daha yimɓe ene nawa bon e kadi ɓe kaɗani noon tan banggue gajaga sa nani gajaga ko jorol rewi ɗon ganda mana woni muderi en gande en gallaɗe en mannayi en bakkel en arundu en ganda mana rewi ɗon ha wuuro himatu ɗum ɗo wiyete gajaga rewo e worgo kamɓe jolfunaɓe ɗum ne ɓe timinoye ɗum yeru mum ko hande ɓe gonino fabaji kamɓe jolfunaɓe ɓe timino hen hol banggue ɓe timiri hen ko laamu mabɓe ndeɓe laami ɓe joƴƴini farbaji ɗin ko sarkuleɓe laamino ɗum ko sa nani gajaga ko nokku soninkoɓe guure limtanmami ɗo ɗe ndeɓe gari to nde ɓe pooli ɗum ko ɗum waɗi ha hande yeru mi hokkuma bakkel muderi haade bere ko jaaɓe jolof ha hande gonɗon joom wuuro en jaaɓe jolof ɓe jalti koye cukuli jiklan voilà cukuli jiklan nanɗo e laami mabɓe he cukuli nanɗo jiklan jaayi nanɗo caggal jajan jaayi ko sara jaayi diglan sara jaayi jiklan sara jaayi cukuli diglan jaayi nanɗo layti cukuli jaayi nanɗo ayiti ay cukuli jiklano noon ko ɓen hande tawata iwde mumen bakkel laamoto joom wuurago ha hande tawata muderi laamoto ha hande e haade bere ko noon gonti soninkoɓe piyata ko jamba jogui ko aada e sara kulleɓe voilà mi yiya haade bere yallah yewmi Samba Hawa ko Zambe wonanno Samba Hawa Diallo kañum nayimi toon jiimi ko mbiɗa ko laamu ɓeɗo ɓe ganduɗa ene innito Jolof kono kañum laami ɗo voilà ko wayno wudduru noon hankkadi nde toroɓe ɗum ni kañumen janggi gondi toroɓe Alassane Diafoɗa wadde to banggue citoyen kaali ɓeɗo laamu Bouba Jolof jaaja sosɗo o ummoye ko Fouta resideɓe Foutanke yaade muɗum caggal mum nde yeehi ha caggal 1886 1890 nde on Alboury Ndiaye hanganti andi woni koye foolede felliti yaade ferde moloyo Fouta moloyo Abdoul Bocar Kane joni woodi hewɓe mabɓe dañani yaade saabu ɓe natano e diine on saaha woodi ɓe mbi Alboury kañum naate diine kono pengal mum natano e diine ndeɓe jeeyi Fouta nde ɗi wadde caɗele banggue gondi oui ko pamɗa e ɗum aɗa andi tubakoɓe an kadi gaari ko doole gardi giwri ko banggue maayo haɗi ɓe gardi banggue maayo alay saago on ɗi nokkuji ɓe gadoto wadde e jimadi mabɓe hankkadi noon eɓe naata nde ɓe gari Jolof han kadi e to men toon ɓe dewri Saint-Louis ɗum kam eɗen gandi nde ɓe puɗɗi hankkadi woppude commerce o ɓe pelliti fellude pour jooɗade kamɓe mbiyata colonisation jimde yimɓe ɓe hawri koye laamuji almameɓe eyyi Souleymani Baal fergodiri e mabɓe seeɗa kono jiitani ko almami Abdoul sippiri e mabɓe ha hande yimɓe fof ne gandi lettre uji winodiranno e mabɓe wonde
yeyde jiyaɗo ƴettude ɓaleɓe nde mbaɗa maccuɓe ala hen won bataille mo mbanno livré ni ɓe abdoul qadir en pooliɓe wiɓe kala batoje mabɓe nde ɓe jii ene jeeyi ha kaayi ha Mali ene nangi neɗɗo ene daha ɗum ne mbaɗa ɗum jiyaɗo e yo par ce que on sa nden taw jaggude yimɓe nawa ɗum Amérique ene heddi no feewi ene lolli ala ɓe cali ɗum joni noon nde yeehi hankadi haaɓe eɓe pella kamɓe tubakoɓe ha Jolof hankadi laamuji fof hankadi jerɓi Sine en ɗum ɗen fof yerɓi ɓe pooli ɗum Jolof e pour raɓɓinade nde foola on saaha taw hankadi almeɓe ne laamuji mum ne puɗɗima sakade Abdoul Bokar on noon ko résistant sabu on a waɗino yawma o faami almeɓe hankadi gonti wonde nga vraiment gaytenke hankadi ko corruption almami ko lewru lebbi ene goppalam walla watti fitina o walla lelni perlaji mumen ala aɗa andi nde tubakoɓe traité moɓe mbanno ɗa traité hakkude maɓɓe ko traité tan mo ganduɗa on poolama jaaɓe traité ɗo galoya jaaɓe joƴƴine pellaji e ko minen jogui mbaw ko min jogui kuugal kono almami cekkito taw on ko yoɓete aha on ko yoɓete kadi toɓe jooɗi fof ɓe joƴƴina ɗon qaadi ɓe mbiya ɗum ñaawum saria e dow diine kono noon koko min jamiri mbaɗata ɗon noon Abdoul Bokar yi ɗum sali waɗi robele sali watti rewde seremɓe ɓe wi ɓeɗo ko collaborateur ko jotodirde tubakoɓe o rewa mabɓe mo wara voilà adde wangoji ɗi adde wargoji arde ɗum ɗum wiye julɗo waɗi julɗo fotani warde o e gasi ko ɗum gasi eɗen gandi ko oɗo bamou Abdoul Salam minen kam to amen ga ko kanko wari ɗum Ceerno Mamadou Mamoudou bon o rewa mabɓe noon to horndolde o rewa mabɓe mo hirsa o wi ɓe goppi l'islam ɓe goppi lawol Ceerno Souleymani Baal hankadi ganda maɗa ɓe jaaɓi ko tubakoɓe mbi o ala hen ko hono noon nane Jolof Ali Buri Ndiaye waɗi e yawma sali ɗum kono noon foolama woni noon immi ɗon yeehi to Abdoul Bokar a jarama Thiam Alassane hojomaji ɗi gasi ɓendaɓe ɓe tasko 1890 Alboury yeehi ɓe mbina yaade 50 jamba walla ko ɓesgu yeehi to Abdoul Bokar gam wallodirde muɗum nde tulde kay hayɗi fusade ko nden ɗum gasi Alboury ɓenni fayi Mali fayi Niger ko toon te jomum hol konngol panta heɗiyankoɓe eyyi paami hen tan ko yoɓe gandu ganden Sénégal wona Sénégal ni ko l'Afrique hirnangue ɗum ɗo yimɓeɓe ko nattere woni hen kala biɗoma min ko min adi walla ko oɗo adi haali ko weeli ɗum waɗa yawma noon leñol immo walla goto yalta tawa koye leñol jeeya Allah rokka ɗum doole tima heddiɓe kono yimɓe fof jidduma e baba o fof eyyi ko ɗum ɗo ko pammi hen ganden tan wona min komi liido tan mboɗo fiya beccam naggam nagga ko min woni hoore laaci anan ɓe jajaɓe suusiɓe de eɓe gandi donc ko ni affaire nde wayi yimɓe fof gotum walla no jaayiɓe ni mi anda umade jajanjana ha yetti gasi Bouna Alboury ko jaayi mata ko ɗiɗo goni e ɓobaji ɗi goto yetta Dieng wiyete Tanor Dieng goto wiyete Amadou Sékou Bonto voilà ɗum noon mata ko ɗo yewtere men ko ɗo yewtere men ha saaha goɗɗo Allah jarama mi salmini Pindi TV naɓe heɗotoɓe Pindi TV foof a weltanama kala ko mbawmi haalde hen gandon tan ko walla neɗɗo haalta ko haqqe gandal muɗum ma en gartu sallallah on jarama ɗum ɗo fof ko hen witta merci caméra ko fati Moussa Ndiaye Djiby Dieng nanto Médina Gounass Ali Fall montata ko ɗo katten ha wonde so Allah lamɗo jaaɓi